Bisimillaay. Fuɗɗaade, fuɗɗoraade innde Allahu Taala. Sabu i haanani innama aadee. Kala ko liggotoo, so tawii yiɗaa juumde, nde fuɗɗori bisimillaay. Caggal bisimillaay ko alhamdulillahi rabbil aalamiina, denndaangal jettooɗe ngoodani lillahi samawaati wal ardi maa fil ardi. En njetti Allah nde keɓɗen jooɗaade jonnde teddungal. Jonnde fasiraagal. So Allah okkiima ko ñinnoɗaa, ina haani nde njettuɗaa ɗum kasiran ko heewi, kabiran ko mawni. Alsilaame Allah en. Woni fulɓe yiɗɓe pulaagu. Teskiiɓe hanki mumen, faarnorɓe hannde mumen, siimtanteeɓe janngo mumen, sabu pullo, so tawii teskaaki hanki muuɗum, waawaa faarnorde hannde muuɗum, ko waawaa faarnorde hannde muuɗum, welaani siimtande janngo mum. Sabaabu jotaas jooɗiiɓe ɓe e jooɗanaaɗo, eɗo jooɗaa. Banngal minen jooɗiiɓe ɓe, miɗen keewi jooɗot, miɗen kaani jooɗot. Anndi yimɓe, so tawii ɓe ndennda, yo ɓe ndenndu ko ɓe poti renndu. Alhamdulillah rabbil aalamiina. Hoddu mawnundu, tiimi ɗum ko Demba Biram Galo Jibel, Demba Haawa Hammadi Ngar Jammeeta. Bambaɗo mo jilɓiniraani mocceraaji muɗum faydaani tukke, kala kaaɗa mecca. Yo ɗiggat meccal, so ɗiggaani aybinan meccat ɗo. Omo nanngi erdo, boy bambaɗo, almuudo nabduɗo needi e baawal. Anndi kala kaaɗa mecca, so a yiɗi barke taw ma heen, a waddat heen needi. Mbay tadi paate Aadam, o nanngi kollel tokosel ngel, jamnooɗo wonde almuudo janngi a waawi. Gitaruuji ɗi ne ko ɗiɗi. Gitaar sees heedi ko e juuɗe bawɗi bonngowel. Ɗoftoowo o e ɗofteteeɓe ɓe woni koɗo e njaatigaaji muuɗum. Kala jiɗɗo heen ɓurde, wooda ko ngolluɗaa, ngolliraa fodde sabu leñol ma. Nde tawnoo neɗɗo ñaametaake, yaretaake, ko nafoore nde. Gitaar Jaataraman Ceerno Aysa Ñabu Bilaali. Gitaar solo o, daande sewnde nde nanoton nde. Mi haalaniima yiɗde meccal e yiɗaneede meccal, yalla yo taha hada yeɗa, warsa fooli dawol. Boy Boaso, Moustapha Kendo Njumbel Bele, Moustapha Hawa Mamoudou Baye Moussa Baydi, Ba Dukar Mamoudou Baye Moussa Baydi, ɓe sukaaɓe ñeeñɓe njooɗii jaggitaade kolle gitaruuji, fof ko faa wela pulaagu o. Jooni omo jooɗii e damal pulaare. Tawde woni pulaar ko kaŋŋe, kaŋŋe lootirtee ko ɓiraɗam, kaŋŋe woppetaake, ɓiraɗam rufetaake. Mamadou Abdoulaye, nootorɗo tuwaale ɗe pulaagu, miɗo jooɗii, miɗo jooɗodi e pullo, tawɗo fulla, tawraaɗo fulla. Sabu leñol reeni ɗum ko ɗiɗo, gollooɓe e haalooɓe. Sa wallat leñol ma noon to ɗemngal, i haani takkoɗaa gollooɓe ɓe, sabu ko ma wooda ko gollaa, nde wooda ko haalaa. Golle kecci daarol, kono ko daarol watintoo. Mamadou Abdoulaye nde fini nde felliti wallude leñol ngol to ɗemngal, takki ko gollooɓe ɓe, no Elimaan Moƴƴo Demba Juma. Elimaan Demba Sutura. Jalla Saabulel Jeeri. Jallo mo jallungol laamu fuɗa lammina. Jallo jiɗaaɗo yumma e baaba. Demba Biram, saɗa wullana ɓiɗɗo, wota wullan ɓiɗɗo tan, wullan baɗaaɗo barke o. Elimaan Demba Sudura, aan a taƴaani ɓerɗe jinnaaɓe ma ɗo e Saare Baam. Anndi ko saabi ɗum, Mustapha Kendo, so a jibinii bonɗo, ɗo tolniɗaa fof ɓernde ma na taƴa. Woni ko mbiyam, so mawɗo o feemima batu, jooɗinooɓe ɓe e batu o, ɓe njalii ɗum, wonaa kañum ɓe njali, koko jibini ko ɓe njali. So mawɗo feemima batu, ɓe ngabbaniima ɗum ɗo jooɗi, wonaa kañum ɓe ngabbani, koko jibini ko ɓe ngabbini. Jaadaraaman Ceerno. Mawɗo mbo alaa cukalel no woodi, kono cukalel ngel alaa jinnaaɓe, alaa ɗum. Elimaan Demba Sudura, min njooɗiima seyniiru. Albarka kayitaaji mawɗi, kono albarka kadi teddungal hakkunde meeɗen, gila hanki taw hannde araani. Hannde noon, mbiɗen tawee e galle bamma, mbo faaɗaani, mettaani, ñaaɗaani. Ko heewi noon so nanii galle jaajɗo, sikka ko darnude tibaaji muɗum, faa mbeddayal yaaja. Wonɗo mbedda yaaji, tawa galle o yaajaani. Sabu galle fawi ko yeeso joom galle. So yeeso joom galle yaaji, galle o yaaji. So yeeso joom galle faaɗi, galle o faaɗi. Jallo joom ñalaande. Le 4 mois, l'an 2024, ɗo e Saare Baam, Elimaan Demba Juma, hawri aɗa dañi ñalaande. Ɓiɓɓe baaba e ɓiɓɓe yumma, fof ngoppi haajuuji mumen, ɓe ngari jooɗaade haaju maa ɗo. Anndi ko saabi ɗum? Nde banndiraaɓe ma keɓi haaju fof, ɓe ɓorni paɗe mumen, ɓe ngara e ma. A woppat haajuuji ma, ɓornoɗaa paɗe ma, njaha haajuuji banndiraaɓe ma. Ɗum tagi so a heɓi haaju, kay ne ɓe ngoppa haajuuji mumen, ɓe ɓorno paɗe mumen, ɓe njaha haaju ma o. Kono so tawi banndiraaɓe ma keɓi haaju, ɓe ɓornima paɗe, ɓe kaalanima haaju mumen, a ɓornoto paɗe, mboppa haajuuji mumen, njaha haaju ma. Anne so a heɓi haaju, a ɓornima paɗe, a haalaniɓe haaju maaɗa, ɓe ɓorno paɗe mumen, ɓe mboppa haaju ma, ɓe njaha haajuuji mumen. Ko le 20 avril, l'an 2024, subaka samedi, ñaldaa ko belaa. Jontaaɗo noon so waali jombajjo, ñeeño no haani ñallude gawlo. Première fois, teddungal ñalaande nde, e sababu ñalaande nde, Elimaan Demba Juma, wonaa yiɗi heɓi, ko heɓi ɓaŋi. O wi, "Alhamdulillah Rabbil Alamina." Mamadou Abdoulaye mbi mina, o wi, "So miɗo adda ñaarel, on tawaama, on mbaawata ni yehirde, en mbaɗaani seyni, sabu galle so hoɗaama haa daayaama, kala garɗo yo taw ɗon gente ɗe." O wi, "10 000 francs, 2000." Yettude jinnaaɓe mum. Sabu so a yii waawi ko waawi ko, walla waɗi ko waɗi ko, ko Allah e jinnaaɓe. Leɗɗal so waɗi ɗowdi, wonaa cati ɗi, ko ɗaɗi ɗi. Elimaan Demba Juma, en njetti neene e baaba. Darinooɓe gila hanki, ɓe mbaddi tampere e duwaawu, Allah jaɓi duwaawu o, haa keɓɗen jooɗaade e ñalaande aɗa adda ñaare, wiyetee yeewti galle, ɓeydi nguurndam, ko lembel woni poofirgel. Kono en njettat jeewo galle, moƴƴuɗo warsak, laatiiɗo afo galle, sabu jeewo bonɗo abada heɓataa nawliraawo. Jeewa jam. Jeewo so moƴƴi darotoo ko darnde afo. So dariima darnde afo, miñiraaɓe tawa ɗum ɗoon. No jeewo mo jogorɗen haalde ni. On woni Aissata Ila Tafut. Debbo pullo mo welaani teppere, wulaani ɗemngal. Debbo pullo, a welataa teppere mbelaa ngena, a wulataa ɗemngal mbelaa ndefu. Madame Aissata. Beeɓanɗo nguure, caɗanɗo ñaragal, ñaroraɗɗo kaŋŋe, gokkiroowo kayitaaji. Jeewal Elimaan Demba Juma. Jeewo mo wonaa yakki galle, jeewo mo wonaa ngadden ɗum, sen keɓii goɗɗo mboppen caggal ladde. Giral welto e ñalaande hannde nde. Elimaan Demba Juma yewti galle o sababu ñalaande nde. Lemmel ngel wonaa lemejel, ngel addiraaka e galle joom galle muuɗum, daro e mbedda, kala jaltuɗo e laabi, aɗa lemoo gite. On woni Ayni Moƴƴo Lamin Baydi, debbo pullo mo bonnaani e baabummi, ko kañum wondi e délégation muuɗum, yummiraaɓe e gorgiraaɓe, hay denɗiraaɓe ne tawaa toon. Jiidigal ngal fof ari waɗde supporté ñalaande nde. Ɗum tagi Olof Njaay neena, bés du tuuti borom lay tolno, ñalaande famɗata fotata ko e joomum. Elimaan Demba, aan e miñiraaɓe. O wi bandiraaɗo muɗum debbo, Adama Nenne Binta, fuɗɗi tagoore. Adama Nenne Binta, aɗa mati bandiraaɗo debbo. So neɗɗo jibinaama debbo noon, rondiima juuɗe e hoore, wi, "Ayyee kam ko mi debbo," ko barke woni ko alaa. No woni ni debbo ko barke, noon gorko ne ko barke. Ari debbo nafaani, arino gorko ne ko belnotooɗo paɗe giƴiraaɓe mum, heera caggal ne yara poussière wonata. Adama Nenne Binta, debbo pullo mo yara poussière, welnaaki paɗe giƴiraaɓe. Bandiraaɗo debbo e Elimaan Demba Juma. O wi teddungal Ramata Ñaana, ɗum ko wanndiraaɓe rewɓe. Albarka ñande Kaolack. Elimaan Demba Juma, mi yejitaani jemmaaji meɗen e RMK, radio médical, walla suñu kergi. Fof so a tawaama ka garanti leñol ngol. E dow innde Kumba Mamadou Fatou. E dow innde Assane Demba Juma. On ko miñiraaɗo denndaaɗo nguurndam aduna, jaɓɗo hecceede, kono jaɓaani ɓureede neɗɗaagu. Wondude e Sutura Demba Sutura, taan Sutura mbo yiɗaa Sutura en mboope daande. Sutura Demba Sutura, Sutura Moƴƴo Demba. On ko miñiraaɗo e Elimaan Demba Juma. Wondude e Habi, on woni Abdou Demba Juma. Mamadou mo Juulde Juma. Adama Juulde Juma. O wi Ngañ. On woni Ngañ Njaga Teddi Jibe. On ko sehil. Wondude e Adama Amadou Fatou, on de ko sehil Elimaan Demba Juma. Galo Mamadou Ndungu, ñande Saare Mamadou, Elimaan Demba Juma. Sehlaaɓe maaɗa keyata e kaset gooto. Anndi ko saabi ɗum? Ka neɗɗo moƴƴo. Ay ɓiɗɗo so boni, ko ɗiɗo tan kaandi en, ngaandi en yumma e baaba. So moƴƴi noon ko fof en njiɗi njii. Amadou Hajji Wuure, ñande Sannanga tan. O wi teddungal Saare Baamnaaɓe, debbo e gorko, mawɗo e cukalel, ɓii baaba e baabeteeɗo. Kala ko waali ɗo e Saare Baam, a teddinaama e ñalaande hannde nde, kañum Elimaan Demba Juma. E dow innde Ami Asan. E dow innde Maymuna mbo Abdourahmane. O wi kadi Sutura Demba Sutura, 2000 francs. Abdou Demba Juma. Jaadraman Ceerno. Mi haalaniima, woyndu so woni hakkunde gite ko miijo joogirtee. Abdou Demba Juma, o wi 2000 francs, 200 mbuuɗu weltaade e kasen mawnu men, Elimaan Demba Juma, kañum ñalli joom majjo. Ngañ Njaga Teddi Jibe, o wi 2000 francs, 200 mbuuɗu. O wi Alaaji Njaga, gorko pullo mo bonnaani e kirpa, ɗo koɗinoomi, Siidi Samba Haawa, wandi e Balla Samba Haawa. O wi Mamadou Amadou Haawa ko ɓii bammuɗum mo ñoondiraani. O wi Adama Jeewo Ba ko jeewo muɗum galle, jeewo mo yejittaaka, famɗinaaka. Fayi Fatou Mamadou Sana woni pofirgel ngel ƴeewti galle o. 2000 francs. Miɗa haalda e Moussa Ndanga, dogoro Annabi Moussa, alayhi salatu wassalam. Albarka ñande mbulum. Jeewo galle ko Sadio Demba Juma, ɓiɗɗo baaba e Elimane Demba Juma. Sala Demba Juma, ngo salaaki pulaagu. Oy weltaade e kaset banum gorko e albarka ñande ngaji fulɓe. Elimane Demba Juma. On woni Samba, moƴƴo kadi Sala Beso. Samba kadi Sala, Elimane Demba Sutura. Miɗa haalda e Kumba Mamadou Fadou, Kumba Galel e Golel abbere abbinde, so galle ala Kumba Kumbata. Ñande Saare Mamadou Ba. 2000 francs. Demba Giɗo Njadi. Naalanke. Jonnuɗo naalankeegal. Kaalo Pulaar, yima Pulaar, fulɓe mbelto heen. Demba Giɗo Njadi. So yontaaɓe leñol ina limee, a yejjittaake e watindortaake. Sabu nde ngonɗaa nde naalanke, mballuɗaa ko leñol ngol, sabu a yonni naalankeegal ngal. Woy 2000 francs, 200 mbuuɗu. Ɓaawi ko juurgal Elimane Demba Juma Joom Banda. Oy waawa yejjitde sehil mum, acteur mo eno, Ibu Yero Sira, on ɓe mbiyata Njaay Ba, naalanke, ñaaƴiroo pasareeji, gokketeeɗo teereeji. O wi e mawnum, Asan Giɗo Njati, on ɓe mbiyata Jaalaalo Joom Baawal, Jaalaalo wela daande. Samba Dawda Jabu, on woni Samba Dawda, Samba Dawda Jabu, Sow Pullo. Aliou Gaynde Samba Ngollaan. O wi kala jokkiiɗo e naalankeegal, rokki e innde ma 1000 francs, 200 mbuuɗu. O wi Nenne Binta Daado Matel ko banum debbo. On calminaama.